Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓiyankooɓe Pindi TV, e caggal yettude Allah, en juulate Rasul sallallahu alaihi wasallam. En ngarti e kattanɗe Maulana Moubarak, no keewɗen waɗde e kala sahaa, fiilande banndiraaɓe yeewtere men wiyeteende Gannde Jaraale. Hannde noon en ngari taw ko yeewtere spécial nde ngannduɗaa hoore ma en mbayri tigi rigi dingiral ngal no feewi, enen e mawɗo Abou Sy. Hannde kadi en ngartidi e makko, kanko mawɗo Abou Sy, mo ngannduɗaa hoore ma fa tabarakal machallah, kala ɗo tawɗa ɗum ene heɓi ngam vraiment haɓanaade ko wiyetee ko leñol fulɓe walla leñol pulaar, haa waawa heɓde fodde mum no haanirta ni en. Kanko mawɗo Abou noon won ko ngannduɗaa hoore ma o winndani en ɗum. Hade men arde e winndande nden ɗon, alay sago totten mo konngol o salmindira e banndiraaɓe. Mawɗo Abou, salamu aleykum. Abba Seydi Sarr, moƴƴere Allah e ma, yo jam salmir ma, mi juurima, mi juurima denndaangal hettiyankooɓe Pindi TV. Eɗen ñaaganooɓe Allah moƴƴere, kala ɗo ɓe ngoni kadi yo kisal e moƴƴere Allah e yurmeende mum huurɓe. Eɗen mbiya tan en mbayri ɗo en no feewi, kono ko jam tan wonanoo, ko golliiji e ɓitteendi tan. Fof ene sella yettere Allah. Ko noon, ɗum noon, mawɗo Abou, Allah jaaraama, a jaaraama, kadi a weltanaama. Enen nganndi vraiment renndo ngo hattinooma mo tigi rigi rigi, ko aldaa ko e caahan. Kono enen nganndi fof kala ɗo tawaɗa, tawataɗa tan kadi woni service vraiment renndo ngo, yo Allah yoɓ nden ɗon tigi rigi tampere haa timma. E ngarten noon e oɗo article mo ngannduɗaa hoore ma a winndi ɗum, mbiɗa ko le pouvoir en Afrique sous le magistère des Peuls, symbole de paix et du développement durable. Holko saabi mbinnduɗa nde ɗo winndande? Ma en noon mbaɗ taro, taro ngo mbatten ɗum ke tuubakiri, inchallahu rabbi. Ma en eto kadi vraiment, hay so tawi tonngude seeɗa seeɗa, mbel ma yimɓe ɓeydo faamde holko woni winndande nde. Kono ko holko muuyɗa e nde ɗo winndande haa mbinnduɗa nde ɗo winndande? Eyi, moƴƴere Allah e maaɗa, yo jam salmina. Aɗa anndi kala neɗɗo jogiiɗo ngoƴa ko faati e leñol muɗum. E kadi neɗɗo fof jogiiɗo geɗe keewɗe ene habbitoo ko faati e ko wayno ko wiyetee taarih ko. Jiɗɗo daartol. Walla neɗɗo jiɗɗo sahaa sahaa fof siftinde e miccinde e jeertinde. Sahaa sahaa fof ngonata koye caɗeele renndo maaɗa. A yuurnoto sahaa fof wooda ko njiiɗa, mbiya min noon, ɗum ɗo ko cooynotoomi ko, alaa e sago mi haala heen. A waawataa hankadi deƴƴude. Waɗi men winndude ɗum ko miijaade ƴeewde ngonka e nguurndam leñol fulɓe e nder Afrik. Teeŋti noon e Afrique de l'Ouest o ɗo heen bannge hirnaange o. Ko ngonka maɓɓe, nguurndam maɓɓe, koddigal maɓɓe e leƴƴi, hono yimɓe ɓe njiirata leƴƴi ɗi, e no ɓe njiirata leƴƴi ɗi, e holno leƴƴi cawndiiɓe e hoddiiɓe maɓɓe njiirata ɓe. Gila to ɗo ɓe laami e ɗo ɓe laamaaki, e ngonka maɓɓe e koddigal maɓɓe, ko ɗum jeyi sababu mbinnduɗen nde ɗo winndande. Ko noon, ko ɗum saabi mbinnduɗa nde ɗo winndande. Wadde en kaali naane e fuɗɗo yeewtere nde, en kolliti ma en mbaɗ taro, taw koye ɗemngal tuubakiri, sabu article o winndaaki e tuubakiri. Kono noon, ma en eto ƴeewde waɗde résumé, hay so tawi ko résumé tokos, so Allahu Laamɗo jaɓi. Ɗum noon, ene ñaago denndaangal banndiraaɓe kadi ngaccan en haqqe tan, vraiment, sinno ko sago taw fof waɗaaki e pulaar, yimɓe kadi ɓeydo faam ɗum. Kono noon, winndande nde ko kañum woni ko winndi e tuubakiri. Kono noon, ma en eto ƴeewde firde ɗum, hay so tawi seeɗa seeɗa, walla ni tonngande tan tigi rigi, taw ke ɗemngal pulaar. Ko wona ko ɗum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, en ngarat e winndande nde. O wi ko le pouvoir en Afrique sous le magistère des Peuls, symbole de paix, du développement durable. O fawti heen, o wi ko e wonde les Peuls, un trésor linguistique, culturel, économique, source de paix et de développement. Un peuple, mais c'est un peuple mal vraiment perçu en Afrique de l'Ouest. Ɗum ɗo, so tawi enen ƴeewanno firde ɗum, o holliti wonde laamuuji ɗi nganndanɗaa hoore ma ina tawe e nder Afrique de l'Ouest. Ina jeyaa heen laamu mo nganndanɗaa hoore ma ko kañum tigi woni laamu fulɓe, ko ɗum symbole, maanaam ko ɗum tiitoonde nganndanɗaa hoore ma nde, sa woni heen tan ngonataake e jam, kadi aɗa waawi wonde kadi e ko wiyetee ko ɓamtaare. O rutti o fawti heen ɗemngal ngal, ko ɗum ɗemngal ngal nganndanɗaa hoore ma ko ɗemngal galɗungal, ko ɗemngal dimɗungal to bannge tigi rigi faggudu, to bannge culture, woni to bannge aada e cosaan meɗen. Kono kay ko ɗum source de paix, maanaam kala no njiɗa ɗemngal ngal, ma taw tigi rigi jam e kisal ina tawe e ngal ɗoon ɗemngal. Kono o fawi heen goɗɗum, o holliti wonde holko saabi, walla ni ko ɗum sous forme de namdal, woni le peuple est mal perçu en Afrique de l'Ouest. Woni ɓe ngun ɗon ɓesngu de ele ngu manki walla ngu waasi tigi rigi hokkede fodde mayre e nder Afrique de l'Ouest. Sen gummimo ɗon, garen e rogere makko ɗimmere nde, o holliti: nous avons longtemps pleuré en disant que les Africains ne bénéficient pas de sources économiques endogènes. De la même manière, ils ne profitaient pas suffisamment de leurs ressources humaines et linguistiques. Elle so tawi en dañi wawde tonngude ɗo woni o haaldani tan e ɓesngu fulɓe, kono o haaldata ko e ɓesngu Afrique naaɓe fof. O holliti wonde Afrique naaɓe de, sa ƴeewi, elle kamɓe eɓe manque wasde hokkude fodde ko ganduɗa ma ko kañum woni faggudu mabɓe, nde ganduɗa ma eɓe tawa ɗum e nder rendoji mabɓe, walla faggudu ganduɗa ma vraiment ina tawe e nder nokkuji mabɓe, ha tengti noon e ɗemɗe ɗe, eɓe manque ɗum rokkude fodde mum no hannirta ni en. Le fait est qu'aucune des deux catégories de ressources n'est exploitée en Afrique à sa juste mesure. Un rappel historique, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, o holliti, peut faire l'objet de divergences car les points de vue peuvent être différents et les facteurs multiples. Aussi est-il pertinent de constater que chacun a sa manière de remonter l'histoire. Ɗo, bandiraɓe musidɓe tedduɓe, o holliti wonde e ɗin ɗo fannuji ɗiɗi ɗi ganduɗa hoore ma en kaali ɗum joni joni ko ɓoyani ko, woni mo ganduɗa hoore ma, les Peuls est un trésor linguistique, culturel e ɗum e économique. Kono noon kadi e ko holliti kadi ɗon kadi ɗo wiyata ɗo un peuple mal perçu en Afrique. O wi e kanji ɗin ɗon ɗiɗi fof, ala hen fof mo gandanɗa hoore ma hande o ena hokka fodde mum e nder Afrique de l'Ouest, so tawi en paami. E siftonorde noon, bandiraɓe, woni ko gandanɗa hoore ma ko kañum woni ɗen ɗon gueɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa hoore ma ina teske, surtout e nder rendoji Afrique de l'Ouest, ina hen ko gandanɗa hoore ma ko wasde rokkude jomumen fodde muɗum. So tawi tottanoma foddeji men, ene wawi taw ko jibnata ko ene wawi ɓurde ɗo wona ɗo. Garen e ko gandanɗa hoore ma woni, so tawi en gummima ɗon, garten e ko o wi, o wi, sa waɗi remonté, o wi la nôtre, manam ɗemgal men ngal, woni ɗemgal fulfulde ngal walla ɗemgal pullu ngal, o holliti wonde la nôtre est l'objet du présent sujet, dit que les Peuls au pouvoir en Afrique représentent un symbole de paix et de développement. E ngal men ngal noon, walla ngal fulɓe ngal, so tawi ngal laatima, wondi ko ngal ɗon woni ɗemgal ngal ganduɗa hoore ma, sa ƴeewi e nder Afrique, laamuyankagal maggal ko laamuyankagal jaam e ɓamtare. So tawi jumre ala hen, elle ko ɗon tigi rigi o yiɗi fodnade e on ɗon fannu. Garen e ko wiyete ko, o arti kanko mawɗo o e wiide e wonde, ne veut pas dire que les autres cadres issus des autres groupes ethno-linguistiques ne sont pas compétents. Loin de là. O holliti wonde, o wiyani wiide nde noon, manam ɗemgal ngal ko ɗemgal jaam, ko ɗemgal kisal, ko ɗemgal faggudu, ko ɗemgal ɓamtare, firtani ɗemɗe keddiɗe walla heddiɓe mbawa walla ngala ngal ɗon coppal, kono o wonani e on ɗon fannu ala. Kanko o haala tan ke hono ɗemgal ngal foti hokkirede fodde muɗum so tawi jumre ala hen. C'est juste montrer le trésor que constitue le peuple Peul. Manam e o saaha, kanko o woni tan ke hollidde wonde holko gandanɗa hoore ma ngalu walla gartam walla galɗugol ngol ganduɗa hoore ma ɗemgal ngal ena jogui ɗum walla leñol ngol ena jogui ɗum e nder rendo Afrique de l'Ouest. Et que les autres Africains ont tendance à négliger. Taw noon sa ƴeewi, a ƴeewi ha nder ma taw Africain ji heddiɓe wonande ɓesguli men heddiɓe taw ko Afrique naaɓe, ene ɗesi wasde hokkude ɗemgal ngal walla leñol ngol fodde mum ha ɗum timmi. So tawi en gummima ɗon, o arti kadi e ko wiyete ko trop souvent pour des raisons subjectives au point d'en perdre raison subjective au point d'en perdre l'opportunité d'en laisser profiter le continent noir. E o saha, sa ƴeewi, ma taw boom, elle ko yeebaare mawnde ina toon, haa ni saabi, ɗesata wayde kono ɗum ustat ko wiyetee ko le continent Afrique, walla le continent noir. Ngaren e nous sommes au 21e siècle. E o saha mo ngannduɗaa hoore ma wiyetee ko enen e au 21e siècle. O holliti, plusieurs parmi nous, nés à la fin ou au milieu du 20e siècle. Ene e nder meɗen, ɗo ɗo ngonɗen ɗo, njaɗɗen ko 21e siècle. Kono heewɓe e meɗen, walla feccere e meɗen, njibna ko, walla njii aduna ko au 20e siècle. O holliti noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, o wi, dès lors, nous pouvons faire des témoignages en partant de notre vécu quotidien et de notre histoire contemporaine. Ke on ɗon saha noon tuugnoɗen, mbele tigi rigi enen mbaawa waɗde ko wiyetee ko witto walla yahande ko ngannduɗaa makko kañum woni hanki meɗen, haa mbaawen tigi rigi faamde hannde meɗen, peut-être holto pawten, holto potten waawde fawde koyɗe meɗen. Ɓe holliti noon les cadres politiques peuls au service de l'État et non au service de leur communauté ethnique. Ɗo noon, elle o joofoto ko ɓeen ɓe ngannduɗaa hoore ma ko kañum en ngoni hoohooɓe men to bannge politique, walla nannganooɓe men to bannge politique, walla ardiiɓe men to bannge politique. Elle kamɓe o ɗo ɓe potnoo waawde hokkude fodde ɗemngal ngal, walla ɓe potnoo waawde hokkude fodde leñol ngol, elle kamɓe ɓe ɓuri tottude ɗoon ko maanaam laamu ngu walla laamuuji ɗi, ko ɓeen ɓe ngokki, kokki koye maɓɓe, ɓe ɗesi wayde kono keɓe yeebiiɓe tigi rigi, ko nganndanɗaa hoore ma ko kañum woni leñol ngol, walla surtout noon ɓesngu fulɓe. O holliti wonde, s'agit-il d'un héritage colonial ou d'un héritage culturel? Mbela noon ko ɗum naamndal o watti ɗoon, o wi mbela ɗum ɗo, walla ngol ɗo kulol, walla ngol ɗo, nde ɗo yeebaare, mbela ko ɗum ndonanteeri nde nganndanɗaa hoore ma tuubakiri accini en ɗo, walla alaa ko ndonanteeri nde nganndanɗaa hoore ma vraiment ummi tigi rigi ke aadaaji men walla hanki meɗen, mbela ko toon tigi rigi ndi ɗo ndonanteeri ummi? Sabu ko ɗum kaawise tigi rigi wonande, en tout cas, so tawi a faami naamndal ngal no haanirta, hono nda ni en. Ngaren e ko nganndanɗaa hoore ma, nous invitons à cette question. E ngal ɗon naamndal ngal ngannduɗaa hoore ma tigi rigi laaɓtungal, kanko o mawɗo Abou Sy, o wi e wonde à cette question essentielle qui nous invite à nous prononcer, c'est sur cet état de fait. Nous reprendrons sans ambages. Ɗo noon, les deux à la fois. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, kanko o arti hollitde wonde omo jaabta wonde kulol walla ni hay huunde puusaani mo so wonaa semmbinde walla tiinnaade haa waawde hokkude ɗeen ɗoon naamnde ɗiɗi fodde men haa waawa laataade. So tawii juumre alaa heen, kadi mawɗo Abou, en tout cas, mbiɗo hokku ma yamiroore, so tawii tan won ɗo ɗuminɗen, aɗa waawi kay, aɗa waawi laɓɓitande en ɗum. Bisimilla. Ɗum noon, holliti les deux à la fois. O wii kadi, le gouverneur Faidherbe, omo siftinora yimɓe. Le gouverneur Faidherbe disait dans ses notes, ene haalatnoo e binndi ɗi ngannduɗaa ma woppinino en ɗum ɗo yetti. O wiyatnoo, si vous donnez à un Peul un poste de responsabilité, ne lui donnez pas beaucoup d'argent. So tawii a halfini ɗum, o woni kay artude e ko wiyata ko, mbela ɓen ɗon fulɓe hokkaaɓe foddeeji walla hokkaaɓe ngannduɗaa hoore ma ngardiingu, hettuɓe laamu ngardiingu, mbela ina poti waawde ɗuminde. O wi, Faidherbe wiyatnoo e wonde so tawii aɗa totta pullo laamu, woto tottu ɗum kaalis keewɗo. Ardin ɗum, hokku ɗum responsabilité, kono woto tottu ɗum kaalis. Holko saabi o fotaani totteede kaalis? Mbi sikki mataw mo artan men e heen kanko mawɗo Abou Sy. O wi, donnez-lui un poste de responsabilité, ne lui donnez pas beaucoup d'argent de caisse, maanaam woto tiim e ko ngannduɗaa hoore ma ko boñum poto waaw ɗum. So wonaa ɗum, ene waawi so tottaama ɗum, o soodiyat ɗum ko goɗɗum, maanaam o soodiyat ɗum ko jawdi walla ko nayi, walla ni peut-être o hokka ɗum awluɓe, vraiment ene njimana mo hanki makko, walla ni ene njima taaniraaɓe makko haa waawa ɗumin. Ɗum waɗi kanko dal, pour kanko pullo fotaani rokkeede kaalis, foti tan ko hokkeede responsabilité, wiyee wonde ko aan ardi, kono kaalis kam e ko ngannduɗaa hoore ma ngaluuji walla tiimde won certaine buuñi kam fotaani totte, par ce que tottaama ɗum ene waawi taw bonnat, so tawii en paami, mbi sikki mataw ko ɗum woni ko tigi rigi o yiɗnoo wiyde. Ko noon, ko noon. Wadde noon, jokkiten konngol ɗum noon, o wi, so tawi, voilà, aux griots qui lui feront des éloges, laissez-le avec peu d'argent. O wi so tawi on pelliti woppu hokkude mo poste de responsabilité, woto goppanee mo seeɗa tan weccital. Maanaam koppereeje seeɗa, so o taw omo fota waawde timde e ɗen ɗon koppereeje no haanirta ni en. Wadde noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, o wi kanko haa hannde, kanko Faidherbe, omo jokki, o wi, il redresse le service, il ajoutait dans le même sillage que si vous mettez le même Peul avec deux autres de ses frères Peul, ils ne s'entendront jamais. O wi ɗo, so tawi comme par exemple kadi omo ɓeyda e konngi makko kanko Faidherbe, konngi ɗo haalanno walla notuji ɗo winndano o woppanen ɗo, o wi so tawi comme par exemple on ngoppidaani mo e, so noon ngoppidaama, ngoppidee mo e kaalisal seeɗa. Kadi omo teski heen wonde, comme par exemple, kala ɗo njiiɗa pullo, mbaɗɗa ɗum e fulɓe ɗiɗo woɓɓe, ina hasii nde ɓe mbaasa nanndirde. Te nanndiral ngal heewi wonde ko gooto lunndoto ɗiɗo ɓe. Ɗiɗo ɓe keeda bannge, gooto heeda bannge. E on sahaa, hankadi wontata ko caɗeele, en tout cas, surtout ɓe njaha to ngannduɗaa makko, kañum en ngoni ardiiɓe maɓɓe, ɓe kalmondira e koye maɓɓe, walla ni ɓe mbaasa waɗde ko foti ko wonde, so tawi mi faami tigi rigi nden ɗon winndende. Cela veut dire que les colons leur ont enseigné à servir les intérêts de l'État et non à se servir eux-mêmes ou leur ethnie. Maanaam, so tawi en paami, ɗo o yiɗi wiide ɗo, Faidherbe wi e wonde, walla colonisation janngini en tan ko yen mbaaw gollanaade laamu, kono woto en ngollano koye men, kadi woto en ngollo, woto ken nafta ngannduɗaa ma woni renndooji meɗen. Dans une conversation que j'ai eu l'honneur d'avoir avec Ba Mamadou Alassane de la Mauritanie. E nder yewtere nde ngannduɗaa ma lumbinooma hakkunde am e on mo ngannduɗaa ma ko kañum woni Ba Mamadou Alassane mbo Mauritanie, mbo dowla Mauritanie, laamiiɗo walla gardiiɗo e on ɗon parti biyeteeɗo PLJ, hein? PLJ, voilà. Me racontait, omo simtanannoomi kanko. O wi, le président Mokhtar Ould Daddah nous disait que nous sommes en train de bâtir un nouveau pays. E o sahaa, ngonɗen ke fewnditaade walla ngonɗen ke taftaade, mahde, sosde leydi kesiri. Ko noon o wi, woni leydi ndi ngannduɗaa ma ko kañum woni Mauritanie. À cette occasion, il nous conseilla de ne pas chercher d'argent. E on fannu noon, o kanko e waaju walla e ko yamiri amen, o wi e wonde ko woto njiiloɗen ngalu, woto njiiloɗen kena alɗina en, njiiloɗen kena fewnda leydi ndi, njiiloɗen kena darna leydi ndi. Kono noon ndeke wonaa hono nda noon wayi. Kanko o holliti wonde, voilà, holliti ende, à cette occasion, il nous conseillait de ne pas chercher de l'argent ou un quelconque privilège. C'est fidèle à ce conseil que nous sommes, que nous, premiers cadres de la Mauritanie, nous nous sommes donnés. E on ɗon waaju walla e kan ɗon haala ko ngannduɗaa hoore ma lombima hakkunde amen e Makhtar Ould Daddah, minen min njaɓani ɗum. Min keddi heen en tant que ɓe ngannduɗaa hoore ma vraiment, e façon no ɓe ngondiri ɓe keddi heen. Kono noon ndeke tawaama wonde. Voilà. Donc, premier, voilà. Nous sommes donnés à cœur et âme. Nous sommes donnés cœur et âme pour bâtir ce pays. E on sahaa kamɓe ne ɓe pelliti daraade darnde tiiɗnde, darnde lang, ngam vraiment haɓaade walla mahde tigi rigi dowla Mauritanie haa waawa wonde dowla tigi rigi mo ngannduɗaa ma nanndude e dowlaaji aduna ɗi fof no ndardini. Je lui ai répliqué. Eyyi, mi jaabi mo e wiide mo, Ould Daddah, a funti, vous a trompé, Ould Daddah funti on. E on sahaa. Aan ko aan jaabti mo, mbiɗa mo ko Ould Daddah funti on. E nder heen noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, pendant ce temps, lui, en train d'enrichir ses frères bédouins. E on sahaa, ndo wi mon nde noon, kanko o wonno ke alɗinde ɓe ngannduɗaa makko kañum en ngoni koreeji makko. Ɓen ɓe ngannduɗaa makko kañum en ngoni les bédouins. Je continue en ce terme, il vous a utilisé comme nègre. O kadi, o wattindi kadi ko huutiraade on haa mbayno, bon, so en mbi nègre woni presque tiimaaɗo walla kalfaaɗo tan. Hono mbaaweten wiide, de nègre de service. Et Ils préparaient, ces frères maures, en douceur pour asseoir leur domination politique et économique des sources sur nous. Maanaam, o janngini walla o tindini ɓe ngannduɗaa makko, kañum en ngoni funeeɓe makko walla koreeji makko, walla koreeji makko, haa mbaawa alɗude, mbaawa kadi to bannge politique jogaade kadi laamu men waawa diñaade no haanirta niyete. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, o holliti kanko mo ngannduɗaa ma ko haa hannde e nder yewtere nden ɗon, des sources sûres nous renseignent qu'à l'époque, les prêts bancaires sont accordés aux paysans et éleveurs. E on sahaa, ñamaale ina tottirtenoo ɓe ngannduɗaa hoore ma ko kañum en ngoni aynaaɓe walla remooɓe. Nanallaaji tan, source sûre woni nanallaaji tan nanateeɗi taw ko koolniiɗi. Koolniiɗi. Eyyi, eyyi. Donc, e nder ɗin ɗon nanallaaji koolniiɗi walla nanallaaji ɗi ngannduɗaa hoore ma kadi vraiment enen mbaawi tuugnaade heen wonde ñamaale ina ngoodanno e on fannu, walla ɓe taƴino ñamaale, te taw ñamaale ɗe noon fotata waaw ƴettude ɗum ko les paysans kam e les éleveurs, woni aynaaɓe kam e remooɓe. So tawi ka gaynaako gelooɗi. Voilà, so tawi walla demoowo leɗɗe tamrooje. Ko noon, ɓen ngoni ɓe ngannduɗaa hoore ma, so tawi vraiment ka gaynaako gelooɗi, walla ka demoowo ko leɗɗe ɗe ngannduɗaa ma ko tamrooje, on sahaa, saɗa ƴetta ñamaande, aɗa waawi ƴettude ñamaande haa timmo e 500 000 ugiya. Woni 500 000 ugiya. Pour ceux dont l'agriculture dépend des crues pluviales et pour les éleveurs de moutons et de vaches, leur prêt bancaire serait évalué au maximum à 100 000 ugiya. Ɓen ɓe nganndanɗaa hoore ma ndemata, taw ndemmanteeri mum fawi ke toɓo, walla fawi ke ilam, walla ni également ko ɓen ɓe ngannduɗaa hoore ma ko aynaaɓe, taw ngaynata ko baali walla nayi. Ɓen ɗon ñamaale men ene ngoodi, kono ñamaale men sa ƴeewi tan, a yii, sa yirndiri ma anndu tigi rigi en haawni. So heewi, heewi ko 100 000 joomum wawata ƴettude fayi less. Ɗum noon, o wi, ceux qui connaissent l'héritage de la Mauritanie peuvent faire part des choses. Wonande ɓen ɓe ngannduɗaa hoore ma ene nganndi tigi rigi dowla Mauritanie no haanirta ni, ene mbaawi settanaade en ko ngannduɗen ko ɗo e haalde. Ɗum ko biyande ɗe ngannduɗaa hoore ma ko kanko jaabtino ɗum, Ba Mamadou Alassane, kanko mawɗo Abou Sy. O arti noon. Je termine mon argumentaire en ajoutant à sa décharge. Voilà, o wi kadi o gasniri tigi rigi ko ngannduɗaa hoore ma ko ɗum woni ko ngannduɗaa hoore ma omo yinno fammitinde ɗum e ko ngannduɗaa hoore ma ko haala lumbino ko hakkunde maɓɓe, ko, voilà, vous avez dit? Voilà, je terminerai mon argumentaire en ajoutant à sa décharge qu'il avait, pendant ce temps, oublié leur terroir où ils n'avaient rien construit. E on sahaa mo nganndanɗaa hoore ma, kamɓe ɓeen ɓe ngannduɗaa hoore ma ɓe njiidaani e men, woni leñol Wul Dadda, so tawi kamɓe cadre fulɓe. Wonde ɗum firti ko joofnirmi e wiyde mo, ko ɗum addani moɗon on ngollaani hay ndiga e nokkuuji moɗon to iwdi moɗon to. Goonga, ko noon. Donc, ma taw en paami, to iwdi men to, wonande ɓeen ɓe ngannduɗaa ma kañum en ngonnoo cadre uji, ɓe ngannduɗaa ma ndañaano vraiment yiiloyaade kaalis e voilà. Saalum meɗen, ɓunndu meɗen, jelgooji meɗen, woni sa mbiya haa ni to banngeeji ɗo leyɗeele fulɓe fof ngoni, haa Cameroun, haa Nigeria, haa Masina, haa Nioro, sa yala mbiya noon. Donc, tugganno 1960 haa 1989, daanaka hay huunde ma taw ɓe mbaɗaani e nder renndooji meɗen. Ko ɗum saabi o wi noon, chez lui, ils ont construit chez lui, pour construire une villa digne d'appartenir à un ministre ou à un directeur. Tout habite. En outre, entre 1960 et 1988, un cadre 1989. Peul, 1989, Ko aucun cadre peul de l'Afrique n'est retourné chez lui pour construire une villa digne d'appartenir à un ministre ou un directeur. Wonande tugganno 1960. Les capitales n'envisagent nullement le retour au bercail. Ok, ɗum noon o firi ɗo tan ko ummanaade mo 1960 haa yaɓanoo 1989, alaa hay cadre gooto pullo mo ngannduɗaa ma ruttitiima to nokku mum ngam mahde toon ko ngannduɗaa ma nokku walla hoɗorde mo ngannduɗaa ma ene waawi wiyeede oɗo, nde ɗo hoɗorde bam ko hoɗorde ministre walla ko hoɗorde cadre mawɗo mo ngannduɗaa ma vraiment ene waawi wiyeede vraiment waɗi gollal paydinngal e on ɗon fannu. So tawii mi juumaani, mbi sikki ma taw ko ɗum tan woni ko yiɗa haalde. haalde on ɗon paragraphe. O arti e leur retour au bercail. Ou Non, non, kamɓe, hay gooto e maɓɓe joganooki hakkille ruttaade nde e lasli ngenndi muɗum. Tigi. Wadde noon hay gooto e maɓɓe alaano tigi rigi e ngal ɗon coppal walla haqqilantaagal waawde ruttaade toon to ngenndi muɗum, ngam tigi rigi waawa waɗde toon ko foti ko o waawde wonde. So a wii jooni aucun ministre walla un directeur général n'a rien construit, aucun n'a construit une villa digne de son nom. Digne de son nom. A yiyata hay gooto e maɓɓe ene mahi galle tan patam lama mawɗo, villayal mawngal, galle lobaaɗo e nder Fuuta. Nder Fuuta. Walla e nder Ñooro, walla e nder Maasina, walla e nder Jolof, walla e nder ɗum ɗo. Tawa so a feccii tan mbiya oɗo galle kanko ministre jeyi ɗum. Ouais, donc o wi, oui, le comportement du Peul, où qu'il se trouve et quelle responsabilité qu'il occupe, prend sa source dans sa culture multiséculaire et porteuse de grandes valeurs humaines. Ɗo mi sikki, so tawi juumre alaa, njiɗɗa artude ɗo ke walla ngonɗa ke hollitde ɗo woni comme par exemple, eyyi. Nunɗal pullo so tawi nomaama e nokku, walla nana golline, hol nunɗal jogotoo ɗoon, mbete ɗum ɗoon ƴoogi ɗum ko to bannge iwdi muɗum e pinal muɗum. Walla ni taw ko to bannge, to iwdi muɗum. Iwdi muɗum woni, voilà, woni ɗum woni lasli muɗum quoi, woni cosaan muɗum. Ko noon, donc, so Car le Peul, dans son éducation de base, apprend à ne pas tricher dans son parcours formatif. Ko noon, wadde noon fitti ko on ɗon pullo. À se soumettre à l'autorité du pays. Ko noon. Et à bien sauvegarder les biens de son peuple. Ces recommandations que tout enfant peul reçoit dès le bas âge sont d'ailleurs consignées dans la constitution des Almamis de Fouta de 1976. En clair, cette constitution stipule qu'aucun élu ne doit pas trahir l'État, ni détourner les biens publics. Ok. S'il commet une pareille forfaiture, il doit être destitué immédiatement. Ko noon, ɗo njiɗɗo ɗo, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, o yiɗi famminde en ɗo kadi ko wadde noon, kanko o ruttinti en ko ma taw e pullo, pullo kala ɗo totta, moƴƴin e fewnude. Voilà, ko ɗum woni nehdi muɗum. Parce que Waawi taw ko noon nehira gila e laamu almameeɓe. Laamu almameeɓe, so tawi a waɗi no mbiyeɗa ko sa leydi, jeyi laamu leydi tan, jeyi jawdi leydi tan ko laamu. Ya reen ɗum haa moƴƴa, ndeen ko tiɗɗum. So tawi noon aan gardinaaɗo walla kalfinaaɗo, a waɗi heen jamfanel, kono ngel fotiri fof ka poɗɗo riiweede. Ka poɗɗo itteede heen. Eyyi, ko noon, ɗum noon o ari gila laamu almamiya, gila 1976, o holliti wonde ko ɗum ɗoon wonno, vraiment ko ngannduɗaa hoore ma, so mi welaama mi wiye wonde harmeeji ɗi ngannduɗaa hoore ma ɗi vraiment, fulɓe no ɗumina, ɗum ɗo fof, o arti heen. O wi, pourquoi les Peuls représentent une source de paix et de développement. Holko saabi ene wiyee, fulɓe kamɓe eɓe daanaka ɓe ɓuri tiimde ke ko deeƴere. Eɓe mbaawi wonde, eɓe mbaawi wonde sababu jibinere deeƴal. Deeƴal e ɓamtaare. E kawral e ɓamtaare. Kawral e ɓamtaare. Voilà. O wi, commençons, ƴellitaare. Ƴellitaare. Commençons d'abord par évaluer les résultats qu'ont réalisé les présidents Peul qui ont eu la chance d'exercer le pouvoir en Afrique. O wi so tawi en njuurnitiima e wonande ɓeen ɓe ngannduɗaa hoore ma ko fulɓe, dañɓe fartaŋŋe ardaade leyɗeele, wona e leyɗeele. So tawi en tugniima, sen ɓeti, sen tugniima e ngannduɗaa hoore ma ko eɓe ngolli ɗum. Laamuuji maɓɓe holko daña heen? Eyi, holko daña heen? Keɓal laamuuji maɓɓe. O wi Ahmadou Baba Touré, Abba Baba Toura. Baba Toura Ahidjo. Mo ngannduɗaa hoore ma, yi aduna ko 1900 1924. 1924. Président du Cameroun de 1960 à 1982. Un des rares personnages politiques d'origine peul à avoir dirigé un pays africain juste après les indépendances, quand tous les autres cadres de sa communauté du reste de l'Afrique jouaient le second rôle. Ko noon, e wiyde e wonde e on sahaa mo nganndanɗaa hoore ma, hedde ummaade nde yimɓe keɓi indépendance 1960, kanko on ɗon, mo ngannduɗaa hoore ma, kanko woni Ahmadou Baba Touré Ayibou, o woni laamɗo mo ngannduɗaa hoore ma, o woni Ahidjo, o woni laamɗo e sahaa mo ngannduɗaa hoore ma, mbo weeɓaani laaɓaade. Ko noon, kanko tan dañino fartaŋŋe laamaade e on yonta. Tigi rigi. Donc, o wi, Gouvernements successifs étaient des attelages de consensus. Ko noon. Union nationale. Laamuuji makko fof wonnoo ko yo yimɓe ngon net, yo ngon gooto. Toutes les régions et ethnies du Cameroun étaient pleinement représentées. Le président Ahidjo a su bâtir un nouveau pays paisible où aucun citoyen ou cadre ne se sentait marginalisé. O wi kadi e on sahaa, kanko on ɗon président, ko kanko tan dañi fartaŋŋe vraiment sosde ko ngannduɗaa hoore ma laamu e golle ɗe ngannduɗaa hoore ma ɗi yuɓɓitinde golle laaɓtuɗe gonduɗe e kisal e ɓamtaare, taw moni fof ene yiyto hoore mum, ene yiyto hoore mum e nder leydi. Voilà, voilà. Après 22 ans d'exercice, Bisimilla. Il céda le pouvoir à son premier ministre Paul Biya, qui, dès qu'il s'est installé, a transformé l'État camerounais en un État clanique, où l'on retrouvait que les membres de sa famille. Il sera ainsi jusqu'en 1982. En sera ainsi Jusqu'à 1982 à nos jours. Ko noon, o holliti wonde Règne sans partage. Il est encore au pouvoir. Ce vieux président paralysé avec sa machine gouvernementale et familiale qui refuse de passer la main à son challenger, Peul, qui semble avoir largement gagné les dernières élections. Que serait-il passé si son prédécesseur Ahmadou Ahidjo avait eu les mêmes intentions? Ko noon, o wi o arti e caggal duuɓi 22 ɗi ngannduɗaa hoore ma kanko on ɗon mo ngannduɗaa hoore makko kanko ardunoo Cameroun. Caggal nde o laami ɗum ɗon, o tottiti premier ministre makko mo ngannduɗaa hoore ma ko kañum woni Paul Biya. Caggal nde o totti Paul Biya noon laamu ngu, Paul Biya, so tawi a teskiima a ƴeewi laamu muɗum, alaa ko woni heen so wonaa pooɗondiral, mais également laamu hinde, kinde, kille, o ɓuri waɗde e laamu ngu fof ko koreeji makko, ko ɓeen o rokki laamu. So a ƴeewi gila ndeen ha gila 1900, ummaade 1982 ha ñalawma hannde mo ngonɗen ɗo, ko ɗum ke ɗum on ɗon asa woni. Te kadi o saliima totti ɗum mo ngannduɗaa hoore ma ko kañum woni dewɗo e makko, haa ni taw koko dañi fartaŋŋe tigi rigi holliteede wonde, woti ɓe holliti wonde ko kañum tigi rigi dañi fartaŋŋe gañaade ɗin ɗon élection ŋaaji. Amadou Toumani Touré, né en 1948, président du Mali 2002 à 2012. Le président ATT, comme on l'appelait, hérite d'un pays dans le chaos, avec l'émergence des groupes indépendantistes touaregs et des djihadistes. Il rétablit l'ordre, la paix entre le Mali et les indépendantistes. Il réalise aussi des chantiers qui n'ont jamais existé au Mali et porte à l'échelle l'économie du pays. Ses frères d'armes le trahissent en l'accusant d'avoir été trop pacifique avec certains groupes. Dans le fond, il est plutôt victime de son appartenance à l'ethnie peul, que beaucoup autour de lui ne supportaient pas. Ko noon o arti e ɗimmo o woni Amadou Toumani Touré mo ngannduɗaa hoore ma heewɓe mbiyatno ɗum ko ATT. Kanko ATT noon o yii aduna ko 1948, o holliti de 2002 ha 2012 kanko ATT o laamiima leydi Mali. E sahaa nde o laami leydi Mali, o artiri kala luulndinooɓe, o artiri kala salinooɓe, o waɗi deeƴere kadi, jam kadi ruttiima kadi laatiima e nder Mali no feewi. Kono won heen njiiraani ɗum honda noon. Won heen heewɓe maɓɓe njiiri ɗum ko ellee kanko on ɗon Amadou Toumani Touré o wonatno ɗon tan ko jinngande peut-être. Omo ɗeɓi yamɗude golle, omo ɗeɓi yamɗande wonande luulndiiɓe tawa ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe miijooji mumen wona ɗeen. Njaadaani e yiyannde makko kanko. Walla njaadaani e leydi ndi, voilà. Yamɗude seeɗa. Mo muñan ɗumen. Gonga. Donc, ses successeurs ont mis le Mali dans une guerre ethnique. Wonde ɓeen ɓe ngannduɗaa makko kañumen lomtiiɓe, kañumen ndonti e ngun ɗon laamu, woni laamu ATT, ellee ko ɓe nattinɓe laamu Mali walla leydi Mali au chaos, so mi welaama wiide. Parce que guerre, te kadi ko hare ngannduɗaa hoore ma lumbiiga hakkunde leƴƴi. Ses successeurs ont mis le Mali à feu. À feu. Et à sang. Ouais. Et ont plongé le pays dans une guerre ethnique, laquelle, par la suite, a renforcé les rangs des djihadistes et des indépendantistes. Ko noon, wadde laamu ngu alaa ko ɓeydi heen so wonaa hare, lomtiiɓe hare ɓe, lomtiiɓe ko hare e a nattinde djihadiste uji e leñam leñumaagu ɓuri heen ɓe rokkude djihadiste en ɓe doole. Indépendance mumen walla feccude leydi Mali e ɗum ɗen Touareg en ɓe rokkude ɗumen doole. Ko noon, tatiɓijo ko président Macky Sall. Le géant né en 1961, président du Sénégal de 2012 à 2024, le président Macky Sall. le grand leader de l'Afrique, fraîchement nommé Premier ministre par le président Abdoulaye Wade, reprend immédiatement les projets et chantiers de son mentor, de président qui était bloqué par des querelles politiques internes de son parti. Ko noon, refti heen tataɓiijo ko président Macky Sall. Macky Sall, o wi le géant, woni mawɗo mo ngannduɗaa hoore ma, yi ngaari mawndi, yi aduna ko hitaande 1961. On ɗon président noon, o laami leydi Sénégal ko 2012 haa 2024. Président Macky Sall mo ngannduɗaa hoore ma, ko presque ko gardiiɗo, wonaani gardiiɗo Sénégal tan, kono o woniino gardiiɗo Afrique no diidornoo. Kanko noon, caggal nde o noma premier ministre, fof o wocciti. Parce que koko, elle koko ɗeɗɗino, koko ɗeɗɗino. Caɗeele gonnooɗe hakkunde politique, hakkunde leyɗe, ɗum ɗo ene parti o tan. Koko ɗeɗɗino haa saabi ronki waɗde heen hay huunde. Abdoulaye ronki démarré tan, nde nomi mo premier ministre nde, ko ndeen hankadi. Nden ɗeɗɗiti, golle ɗe ɗeɗɗiti. Ko dartino e ko yinno waɗde kanko Abdoulaye Wade fof nden. Haa ko Allah hokki mo ko wonde laamɗo leydi Sénégal. Son accession au pouvoir, il réalise les plus grandes infrastructures que le Sénégal n'a jamais rêvé de posséder auparavant. Il ajuste le prix de toutes les denrées alimentaires, élève de façon incroyable la diplomatie sénégalaise au plus haut niveau international. Il sécurise ses frontières avec les pays limitrophes, bien sûr. Ko noon, kanko noon, nde caggal nde Allah hokki mo fartaŋŋe, o woni laamɗo leydi Sénégal, o laami ɗum. Ko e nde o yetti tan, ko ndeen hankadi geɗe keewɗe mbahli. O edi ene jeyaa e ko edi waɗde woni ustude ko ngannduɗaa ma ko kañum woni cogguuli. O usti ɗum haa waawi wonde e juuɗe walla haa waawi kay haa ɓesngu Sénégal naaɓe mbaawi tigi rigi waawde anndude tigi rigi ustaama. Moƴƴinde laabi, darnude laabi e geɗe keewɗe, kala ko faati e nokkuuji e koɗorɗe laabi e boli jaaruɗi e ɗannorɗe e fof fof. Infrastructure uji ɗi e nokkuuji ko en hôpitaux ji en fof fof. Kono noon kadi o waɗi, o dartini ko ngannduɗaa ma ɗum woni tigi rigi jiiɓoyru ɓirinoondu hakkunde Sénégal walla e laamuuji ɗi e rébellion. Met fin à l'insurrection des rebelles indépendantistes Casamance en toute connaissance de cause. Ko noon, waɗde noon ko o presque pratiquement ɓeen ɓe ngannduɗaa ma ko kañum en ngoni rebelle en walla yiilotonooɓe wellitaare men to bannge Casamance, o artiri presque jam. Deeƴere, haa ɗum ɗon waawi vraiment ustaade no haanirta ni en. So tawii en ngummiima ɗoon, ngaren en toute connaissance de cause et dans. En ndiwti ɗoon. Ah, et dans la plus grande finesse. Ko on, nous sommes à là. En de satisfaire les localités. Ko noon, waɗde e ngaɗa. Connaissance de cause. En toute connaissance de cause, voilà. En toute connaissance de cause et dans la plus grande finesse, il tente de satisfaire les localités qui lui sont défavorables politiquement en apportant des projets. Kanko, ummande makko wonnoo ko kala nokkuuji ngannduɗaa hoore ma ɗesaano wayde no abbitiiɓe e ko woni ko e dow mum walla ko jogii ko, lunndiiɓe mo tan, ko jogtii ko, enen mbaawi ɗum ko jogtii ko. Voilà. Ni o ɓuri moƴƴande, o ɓuri liggaade nokkuuji. Ɓuri ligganaade ɗumen haa tigi rigi mbaawa waɗde sentir koye men e nder leydi ndi. Wonde ko laamɗo yimɓe fof. Voilà. Ko noon. Donc, ngaren e la raison étant toute simple. Il est ce qu'il est. Haa ɗon tan. Il est ce qu'il est. Woni Peul. Woni ɗum ɗon Peul, o won parti makko, voilà. APR o. Voilà. Donc, o ɓikkolti le natif de Kaolack est accusé d'avoir favorisé les cadres de son ethnie. Et Le natif de Fatick est accusé d'avoir favorisé les cadres de son ethnie en les nommant à de hauts postes de responsabilité. Et pourtant, dans les gouvernements successifs du président Abdoulaye Wade, il y a eu plus de 10 à 12 ministres issus de sa même communauté à lui. Ko noon. Donc, les quatre occupaient les postes clés en même temps. Premier ministre, ministre des Forces armées, ministre de l'Intérieur et ministre des Affaires étrangères et plusieurs DG. Ko noon, waɗde noon, ngaren e kanko on ɗon ɓiɗɗo Fatick naajo, caggal ndo tigi rigi wonde ɓen ɓe ngannduɗaa ma en tuuma mo wonde o ƴetti, o ɓuri ƴettude ko leñol makko, walla yimɓe jeyaaɓe e leñol makko, ko ɓen o ɓuri hokkude ɗum ɗo. Alors que so a ƴeewi e sahaa mo ngannduɗaa ma on mbo lomtinoowo woni Abdoulaye Wade, kañum e nder laamu muɗum ma taw heen 10 haa 12 ministre uji ɓe ngannduɗaa hoore ma, taw fof en ko fulɓe. Kono noon, so a ƴeewi comme par exemple premier ministre o, so a ƴeewi ministre des forces armées, so a ƴeewi ministre de l'intérieur. Ɓurɗi wonde jogaade leydi ko premier ministre, premier ministre, ministre de l'intérieur, e geɗe mbaɗe noon. Ɗeɗo poste uji nayi ɓurɗi jogaade. Ina jeyaa heen kadi DG ji keewɗi. Keewɗi. Taw ko fulɓe. Taw ko ɓesngu fulɓe. Ɓe ngari kadi e Macky Sall durant la Covid. Mais si c'est un président peul qui les avait nommés, la donne aurait brusquement changé et les commentaires auraient fusé de partout. Voilà. Donc, so tawno comme par exemple hannde ko neɗɗo goɗɗo walla laami e ƴetti ɓen ɗon, ma wiye e wonde walla so naki ene waawi pusgu waɗa. Wiyee ko jinngere. Ko jinngere. D'accord. Ɗum waɗi Macky Sall, durant la Covid, traversait une situation économique et politique terrible à laquelle le monde entier n'échappe pas. Il tient bon et ne se plie pas, et ne plie pas. Voilà, il tient bon et ne se plie pas. E sahaa mo ngannduɗaa hoore ma kadi, caɗeele muusɗe woni rafi on ɗon walla mboros on ɗon teskaaɗo e nder aduna o, ndu wirti ɗo walla ndu ari e aduna o, kanko président Macky Sall. Déstabilise l'économie du pays, mais la paix et la sécurité du Sénégal avant son intérêt politique. Il ne cherche pas à briguer un troisième mandat que pourtant la constitution du Sénégal lui permettait. Ko noon, o kanko président Macky Sall e on sahaa, o dañi fartaŋŋe deeƴnude walla hisnude ko wiyetee ko faggudu leydi Sénégal. Kono kay o dañi kay addude ko wiyetee ko jam e kisal e nder leydi Sénégal. Te pourtant o ƴeewaani intérêt politique taw, hay intérêt politique gooto heedaani yeeso makko. E on sahaa kadi kanko on ɗon président Macky Sall, o ƴeewaani kadi yiiloyaade ko wiyetee ko troisième mandat. E on sahaa, tawi kadi taw laawol ene rokkunoo mo. Kuule leydi Sénégal ne yamiri mo. Ene yamiri mo wonde omo foti waawno, omo fotnoo waawde ɗum waɗde. Et pourtant, à l'image d'autres dirigeants africains, il aurait pu tenter de se maintenir au pouvoir par la force, ceci en s'appuyant sur le poids de son ethnie, sachant que celle-ci, contrairement à ce que l'on croit, occupe les trois quarts de l'étendue du territoire sénégalais. Macky Sall n'a jamais tenté d'utiliser son ethnie comme force ou une arme de combat pour la conquête du pouvoir, comme le font certains hommes politiques en Afrique. Ko noon, kanko président Macky Sall, caggal ndu laamu leydi, maanaam constitution Sénégal e rokkunoo mo yamiroore, walla ene waawnoo, ene hokkunoo mo yamiroore waawde waɗde briguer troisième mandat, kono kanko o ƴeewaani ɗum ɗon, o ardinaani kadi leñol makko, o ardinaani kadi, o ardinaani leñol makko, o wiyaano mo ɓaggo e mum, o wiyaano mo huutoro ɗum, te pourtant so wiino mo waɗa ɗum, ene waawnoo wonde sabu tataɓal e nder wertaango leydi Sénégal kadi ngi tataɓal muɗum ko fulɓe ngoni heen. Ɗum ɗon omo waawno waɗde so utilise, ko fulɓe koɗi heen. Mais omo waawno kadi kanko utilise ɗum ɗon, mais o huutiraaki ɗum ɗon. Omo waawno huutiraade ɗen ɗon doole walla doole ɗe ngannduɗaa omo jogii ɗum to bannge pouvoir, haa o waɗa briguer troisième mandat hono woɓɓe waɗo woɓɓe e nder Afrique. Mais kanko o daña o kanko. Le pouvoir à l'opposition pour sauvegarder la sécurité du Sénégal en laissant un peuple, le peuple, au peuple, le temps de réfléchir et de juger le passé et le présent. Ko noon, ko ɗum noon, ko ndeen sahaa o kanko président Macky Sall o woppani laamu ngu ɓeen ɓe ngannduɗaa kañum en ngonnoo luulndiiɓe haa ɓesnguuli ɗi mbaawa humpitaade, ngannda holko wonnoo laamu makko walla holno e janngo. Donc Adama Barrow, ngaren, né en 1965. Adama Barrow yii aduna ko hitaande 1965, kañum woni président mo Gambie de 2017 à 2025. Et en deuxième mandat, ceux qui connaissent la Gambie savaient que Yaya Jammeh dirigeait ce pays d'une main de fer. Wonande kanko on ɗon Adama Barrow, kañum woni président nayiɓiijo mbo holliti, yii aduna ko hitaande 1965. Kañum wonino, kañum woni président Gambie. Wonande Gandi Yaya Jammeh tamirnomo Gambie ko tamde junngo junngo tiiɗngo, junngo njamndi. Sa welam mbiya junngo njamndi tan. Tawi kadi ɓaarino koye e armée muɗum. La majorité est issue de son clan ethnique. Ok, en s'appuyant sur une armée dont la majorité est issue de son clan ethnique. O holliti kadi, le fait que les Peuls y soient majoritaires ne signifie pas grand-chose. Ils étaient marginalisés. La cohabitation entre Socé, Peul et Joola n'allait pas si bien. Eyi, e on saha, sa ƴeewi koɗki ko nganndanɗaa hoore ma hakkunde Fulɓe, Soosɓe, kam e Joolaaɓe, e le ene mankunoo ɗaatde no feewi. Le président Barrow a redonné espoir aux Gambiens qui se sentent maintenant mieux chez eux. E saha nde président Barrow ari e laamu noon, hokkiti ɓe nganndanɗaa hoore ma moni fof fodde mum e yaakaar wonde wawde ene wawi wuurde e nder leydi muɗum, te taw caɗele godanta ɗum. Marche bien. Sur le plan démocratique, le niveau de vie a augmenté et les chantiers pour le développement ne manquent pas. Kono nden leydi ndi hankadi watti tigi rigi wayde no fonno wayde, yeehi to banggue démocratie moƴƴi, to banggue koɗki aussi. En collaboration avec le Sénégal et la Guinée-Bissau. Kadi o dañi ndenka e kisal hakkude e Gambie e wallodirde e Sénégal to banggue ndenka e kisal. On ne procède plus à des rafles qui, jadis, prenaient pour cible les Peuls guinéens et les étrangers et que l'on embarquait en plein jour dans des fourgonnettes comme des moutons. Kono noon o holliti woodi aussi ɓen ɓe ngannduɗaa makko kañumen ngoni ɓesnguuli Fulɓe walla surtout ɓe Guinénaaɓe wonannooɓe e ɗin ɗon diiwanuuji, keɓa kisal, e keɓa kisal haa mbaasa, ko noon mbaɗetnoo, mais finalement haa mbaawa heɓde kisal men. Natti kanko Adama Barrow, kanko itti ɗum haa laaɓi cer. Mbi sikki ko noon ngaren e mo ngannduɗaa ma kañum woni Oumar Sissoko Embalo, mo ngannduɗaa ma yi aduna ko hitan 1970, président de la Guinée-Bissau de 2020 à 2025. Il a été très récemment évincé par, été très récemment évincé par un coup d'État. Mo ngannduɗaa ma S'inspirant du modèle sénégalais, a nani de, porté par son ami et frère Macky Sall, le président Embalo a modifié la Guinée-Bissau à l'image du Sénégal. Il a transformé visiblement le pays. Les chantiers et les infrastructures en cours et d'autres achevés sont innombrables. Sur le plan de la sécurité, en collaboration avec le Sénégal, il a instauré la paix et la justice. Il a combattu les narcotrafiquants et les délinquants de tout ordre. Kono kanko Embalo, caggal ndu tugnoto walla ndu ñambi mo ngannduɗaa hoore makko funu makko woni président Macky Sall, o artiri leydi Guinée e tigi rigi mbaadi moƴƴiri e deeƴere. Gonka walla taw kadi caɗeele kadi haa iwi toon haa laaɓi cer. Presque kala ko wonno chantier ji o ɓamti ɗum, mais également aussi o hokkiti kala ɓiɗɗo Guinénaajo wellitaare ndimaagu muɗum haa waawa jokkude golle. Et la propagande menée par certains Ouest-Africains contre l'accession des Peuls au pouvoir en Afrique de l'Ouest. Ko surtout haɓanaade ko ngannduɗaa hoore ma, haɓotooɓe walla haɓanaade ɓeen ɓe ngannduɗaa hoore ma ko haɓantooɓe. Woni yimɓe ene cokli haa ɓurti, tawi ɓe ngonaa Fulɓe, ene cokli nde wiya ɓe laamiima nde, nde Fulɓe so laamiima ene wonana ɗumen sokla ɓurtuɗo. Mbele wona ustaare mumen e halkaare mumen, wonde ene mbaɗa heen propagande uji, ene kaala heen haalaluuji kamtoriɗɗi, tawa faati haa teŋti noon ɓeen ɓe ngannduɗaa ma ngoni ko Afrique de l'Ouest. Woni Afrique bannge hirnaange. L'arrivée des présidents Barrow et Embalo à la tête de leur État a secrètement fait couler beaucoup de salive dans les salons. Ko noon garagol kadi walla ngardingo président Barrow e Embalo, vraiment haala heewi heen, conkorɗi keewɗi njalti e on saha, e on fannu. Alaa fof ko kañum tan socceteno e nder ɗum ɗo. Wonti coccorgal Fulɓe walla wonti coccorgal Afriknaaɓe. Voilà. Les influenceurs et les contempteurs des ethnies Peul ont tous accusé le président Macky Sall de jouer le jeu pour rétablir l'hégémonie Peul dans toute la sous-région. Ce qui n'était qu'un tissu de fables. Ko noon ɓe kolliti ɓen ɓe ngannduɗaa ma ko tuumɓe président Macky Sall, wonde kañum wonno fodde walla wonno darnde muɗum ko yiɗde hokkude Fulɓe yo laamto haa keɓta hoolaare nde joginoo, honaare. Haa keɓta honaare bannge Afrique, bannge Est, ɗum ɗo ene hirnaange o fof taw kañumen laami heen. Ɓeen hankadi ngoni e waɗde ɗiɗon propagande uji, ene njayna ɗiɗon haalaluuji e nder hakkillaaji yimɓe. Wayaani noon. Ok, te ɗum on wayaani, wonaa ɗum ɗon woni wonno ko wonno ko darnde président Macky Sall. Haaluuji maɓɓe, hélas. Ces propagandistes ignoraient totalement les projets et les profondes motivations de Macky Sall. Goonga ko, ɓeeɗo haalannooɓe ene mbiya Macky wonirno ɗo ko yiɗde lamminde Fulɓe, yiɗde waɗde ñeene e waɗde to heen. Ɓe ngondi tan ko ɓe nganndaa kuccam Macky Sall e ko wonno faandaare muɗum. Noon. Ni lui, ni les autres cadres peuls, aucun parmi eux ne possède un projet politique pour sa communauté. Ils sont tous formés pour devenir les serviteurs de l'État, nègres de service. Ko noon, wona kanko président Macky Sall, wona funu makko en, wona woɓɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma heɓnooɓe doole walla semmbe waawde ardaade walla ɗuminde, hay heen gooto ardiranooki ngam tigi rigi ene alaa fimde e kucci liggonoo leñol am. Mais liggontonoo tan ko leydi, comme sous forme de vraiment maccuɗo leydi. En liggo. Kadi ne, fawa heen kadi walla joomum taw ko courtisan de poste politique et de privilège personnel. Walla taw ko neɗɗo mo ngannduɗaa hoore ma. Joomum o jooni tawa kañumen kamɓe ko les cadres politiques et les présidents politiques wonnooɓe ɗo e Afrique tawi ko ɓe fulɓe. Hay gooto e maɓɓe jogananooki leñol muɗum walla wonaano ne liggunoo leñol muɗum walla ene Maanaam ligganaani leñol mum. Liggontonoo tan ko leydi, yo leydi ɓamto. Leydi ɓamto. Ok. Jooni noon haalannooɓe haalaluuji ene takka Makki en e woɓɓe ɓe fof, ɗum ko kaala tan koko nganndaa. Ok. Ko noon, ngaren e les Peuls. Néanmoins, les propagandistes ont réussi leur plan. Diaboliser Macky Sall et son ethnie en disant, éventé et dénoncer son projet qui consisterait à imposer Embalo et Baro. Alors que, en soutenant les deux voisins, dans une certaine mesure, Macky Sall était juste en train de sécuriser le Sénégal de l'intérieur et de l'extérieur. Et pour cela, il fallait installer et maintenir la paix chez et avec ses voisins. Pas plus. Ok. Macky Sall ne poussait les pieds que pour l'intérêt du Sénégal, des Sénégalais et de la sous-région. Ko noon, ɗum noon fof e waade noon, o holliti wonde ɓeen ɓe ngannduɗaa hoore ma ko sen mbaawi, so enen mbaawi wiide boom, ko ɓe njiɗaano président Macky Sall walla salminooɓe président Macky Sall walla seyfitannooɓe président Macky Sall wonde alaa ko wonani ɗo so wonaa leñol muɗum e kadi e jinngere, ɓe paamaano. Eyi, haydara ɓe paamaano. Macky Sall kala ko gollatnoo ko, jooɗogol Mbaalo e jooɗogol Baro, ɓee ɗo fof fof ko pour rende ko nafoore Sénégal. Nafoore Sénégal won. Ɓesngu Sénégal tan. Tigi rigi. Alaa heen fof ko wonnoo ko ɓuri ɗo. Heɓnooɓe to ene mbaɗa bawɗi gaɓɓuli. Wonde ko woni koye lamminde koreeji makko, o won haɓanto ko leñol makko harme jeeɗiɗi, o meeɗa jogaade. O meeɗa jogaade nden fandaare. Donc kanko o ene wayno o woni e laamu ngu, o waɗi sécurisé que la sous-région haa laaɓi cer. Ngaren e les Peuls, hoddiɓe makko woni la sous-région. Les Peuls est un trésor linguistique, culturel, économique, source de paix et de développement. Maanaam, Fulɓe, ko ɓe ngalu to bannge ɗemngal. Peuple établi dans plus d'une vingtaine de pays peut être facteur de paix et de solidarité, étant le trait d'union entre ces peuples. Dans chaque pays, les Peuls se métissent avec les populations autochtones et tissent un cousinage local partout avec elles. Ko noon. Si cela a été exploité à juste titre, il y aurait moins de conflits en Afrique de l'Ouest. La langue pulaar fulfulde, la plus répandue d'entre toutes les langues africaines, devrait servir aux Africains comme support de communication pour faciliter l'intégration africaine. Les trois États, le Sénégal, la Gambie, la Guinée-Bissau, dirigés par des Peuls, ont fait leurs preuves dans l'instauration de la paix, Ko noon. la sécurité et du développement fulgurant. Quel est l'aveugle ennemi de l'Afrique qui nous dira le contraire ? Ko noon, wadde enen mbaawi faamde ɗo e oɗo paragraphe wonde ɓe ngannduɗaa ma ko leyɗeele kene tolnoo e leyɗeele 20 ɗo ngonɗon ma e nder Afrique, ngannduɗaa ma ko Fulɓe meeɗiino, Fulɓe ene tawee toon. Kala e nden, kala e leydi ndi tawɗaa toon, ma taw Fulɓe presque ko ɓe genre trait d'union, maanaam Mbaawi wonde jokkondiral. Jokkondiral. Fulɓe so huutornooma no foti huutireede, ɗemngal mum jaggiran foti jaggireede ni, ene waawnoo wonde jokkondiral e ñootgol. Ñootgol hakku e Afrique bannge hirnaange o fof haa laaɓa. Ok. Ɗemngal mum kadi, wonde ngal ɗemngal kaaleteengal e ko fodde leyɗeele 20, ene fotnoo waawde wonde ɗum ɗo ene ndaɗɗudi, wonde jokkondiral hakkunde leyɗeele ɗe. A rokki yeru kene tolnoo e leyɗeele tati, ko wayno Gambie, Guinée Bissau, kam e Sénégal. Laamaande. Nde ɓe laami, nde Fulɓe laami ɗumen nde, en njii ko dañaa heen e ƴellitaare, ko dañaa heen e ɓamtaare, ko dañaa heen kadi to bannge deeƴre, eno mbayno huuñƴude e deeƴre hakkunde leyɗeele maɓɓe. Ko noon. Ko noon, ɗum ɗoon aussi rokki fartaŋŋe vraiment heɓde kisal e ɓamtaare e ɗen ɗoon leyɗeele no haanirta noon ni. Un peuple mal perçu en Afrique de l'Ouest. Quelles sont les causes de cette mauvaise perception ? Leydi ndi nganndanɗaa hoore ma, un peuple walla ɓesngu. ngo ganduɗa hoore ma, leñol ngol ganduɗa hoore ma ene waasi hokkeede fodde muɗum, walla ene waasi hokkeede yiraaka fodde muɗum. No yiraaka, no yirete e rafle luusi. No yirete, yiraaka e fodde muɗum. E nder Afrique de l'Ouest. E nder Afrique de l'Ouest. E bannge Afrique de l'Ouest. Eyyi, maanaam so mi faami ɗon, woni ko leñol ngol rokkaaka fodde muɗum, walla yiraaka fodde muɗum. Ko yiyande moƴƴere e nder leydi, e nder Afrique de l'Ouest. Ok. Jooni noon, quelles sont les causes de cette mauvaise perception? Les causes des préjugés envers le Peul sont multiples. Les aborder une par une serait une gageure. Évoquons-en une ou deux ou trois seulement. Allez-y. Firti ko ene heewi ko jeyi sababuuji eɓe njiire ndeen yiyande. Nde wonaa yiyande moƴƴere. Yiyande nde nganndanɗaa hoore ma nde ko leƴƴande ɗum feewaani. Nde feewaani. Ene jogii sababuuji mum keewɗi. Ok. Kono kaalaren heen tan ko tati walla ɗiɗi. Bisimilla, ngaren e tati ɗen ɗon. La multiplicité des ethnies n'a jamais été l'objet de divergence et un repli linguistique entre les peuples d'Afrique. Maanaam ɓeydugol. Keewgol, keewgol. Keewgol, eyyi. Wonde ɓe ko leƴƴi no a cappen koddi ɗo en haa heewi, meeɗa wonde caɗeele nguurdiigu hakkunde ɓesngu Afrique naaɓe. Meeɗa, voilà, c'est ça. Meeɗa wonde caɗeele walla moni kala wiyane ɗen teepto e ɗemngal muɗum ne salo haalde goɗɗo, ne salo jaɓɓaade goɗɗo, ɗum meeɗa wonde e Afrique. Ko noon. Avant le tracé, des frontières avant le tracé des frontières par les colons. Les Africains s'acceptaient mutuellement, aucune ethnie ne se sentait opprimée ou menacée de la disparition. Wadde so tawi ɗon enen mbawi famde wadde ko c'est presque ko garangal. Garangal, addani ma ɗum fammine ha faame. Ko hade laamuji ɗiɗo e ɗeɗo leyɗele mbaɗeɗe, hay leñol gotol e leyɗele Afrique salorno ko gongol. Wona ko koddiɓe. Goto fof ne haalano, goto fof te taw goɗɗo ne jaɓɓo goɗɗum e nokku mum, ene jaɓɓo goɗɗo e leydi muɗum, kono nde keeri ɗi mbaɗa nde ko ɗo bone ɗe puɗɗi. Ok. Kadi hay heen gootol meeɗa miijaade, min de ɗemngal am koko jogori mumtaade walla leñol am koko jogori majjude so a yehi ngol to leñol. Meeɗan wonde e hakkillaji yimɓe. Ok. Jooni ɗimmo woni, ces nouveaux États ont tout changé en Afrique. Le bon vivre ensemble, le brassage et le cousinage qui furent le remède à toutes les tensions en Afrique, hélas, ont hélas disparu. Maanaam, ko gandanɗo hoore ma, kala ko wonno, oui. Kala ko nde leyɗeele ɗe mbaɗa nde, ɗe keertina, keeri ɗi keertina. Leydi heen fof mooɓi fodde leyɗeele 20, no fodde leƴƴi 20, 30, 50, 100. Ko wiyeteno nguurdiigu moƴƴu ko, e coccondiral ngal, e ndenɗiraagu ngonnoogu ɗoon ngu. Fof iwi. E ɗum, ɗe geɗe ɗe ngannduɗaa, e jiidigal ngal, ɗe geɗe gonnooɗe safaara kala ñafiiji jogornooɗi arde hakkunde men e koye meɗen, ɗum fof ene wayno majji caayi haa laaɓi. Ok. Njehen e migration vers les grandes capitales offre la chance aux langues originaires de ces zones de devenir des langues de communication, d'où certains individus s'intègrent facilement. Les locuteurs de ces langues se sentent en position de force pour désormais assimiler toutes les autres ethnies, linguistiquement et culturellement. Ko noon, wadde ɗo enen mbaawi wiide ɗannule walla ummaade nde nokku yaha yaɓana nokku goɗɗo. Woni comme par exemple la migration vers les grandes capitales. Fergooji. Ummaade e diiwanuuji goɗɗi e nder leyɗeele ɗe, faade e leyɗeele nokkuuji mawɗi, hannde gure mawɗe e laamorɗe ɗe. Rokki fartaŋŋe ɗemɗe goɗɗe waawde ƴellitaade. Voilà. Ngam, mi faami. Ko noon. Bannge pinal e bannge ɗemngal fof fof. La langue pulaar fulfulde devient un peuple avec une langue qui gêne partout où elle cohabite avec les autres langues de communication. Wadde ɗon eɗen jogii wiyetee langue de communication. Sénégal woni langue de communication. Mali Bawaranke woni langue de communication. Ɗo on noon hankadi leñol fulɓe e ɗemngal fulɓe wayata ko ene ɓitti ɓe ni. Ene faaɗeni ɓe. Ene ɓitti ɓe e lakkitaade no ɓe njiɗiri lakkir, ɗo ɓe njiɗi yettaade ɗo. Ok. Ɓe njiɗi ko modde. Ɓe njiɗi ko saynude leƴƴi. Ɓe njiɗi yimɓe fof e ngontu kamɓe. Ɓeen noon nana njettini ene njiɗi ko ngoni ko. Ene njiɗi e ko ngoni ko. Ok. Les Peuls sont toujours pointés du doigt par leurs voisins à cause de l'attachement à leur langue et une estime de soi. À fleur de peau. C'est pourquoi leurs voisins ont peur et redoutent que, s'ils arrivent au pouvoir, vu leur popularité et leur nombre, sans compter leur courage, leur richesse et leur niveau intellectuel, qu'ils deviennent un risque pour les autres ethnies de ne plus accéder au pouvoir. Ce qui, le cas échéant, causerait un recul de ces langues de communication locale du pays, qui ont prospéré avec l'exode rural vers les grandes villes économiques. Ko noon ɗo enen mbaawi wiide ɗo, la langue pulaar devient un peuple avec une langue qui gêne. Kono kamɓe joopaaɓe ni tan hankadi. Ene wayi kono ɗo jooni. Maanaam ɗemngal ngal, ɗemngal ngal ko. Ene wayno ko kamɓe ɓurɓe koddi, ene jooporooɓe, ene tina wonde ɓe ɓitti ɗum, eɗe yiɗi yettaade ɗo. Hankadi ngal wonata ko koddigal maggal, ɗemngal ngal koddigal mum hakkunde mum e ɗemngal gonngal ɗoon kuutorteengal ngal. E leñol ngol e hoore muɗum ngontanta leƴƴi keddiiɗi ɗi ko caɗeele. Ɗum waɗi ɓittu ɓittu o heewana joomum en. Ɓeen ne kadi en njogii heen kulhuli, wonde ɓe leñol cuusngol, wonde ɓe leñol galɗungol, wonde ɓe leñol ngol ngannduɗaa yimɓe jannguɓe e fellitɓe e haɓɓiiɓe e pine mumen e ngonkaaji mumen. Janngo e jam ene wayi ni so ɓe keɓtii laamu mbiyen leela heɓtude, ko ɗum woni hakkillaaji mumen. Ɗoon noon e tonngande, holko woni, walla holko nganndanɗaa hoore ma Afrique woni, que veut l'Afrique en réalité? Que veut l'Afrique en réalité? Les panafricanistes et ceux qui militent pour l'intégration africaine et les activistes, quel est leur vrai projet? Allons-y. S'ils veulent une Afrique unie et solidaire, comment acceptent-ils, hein, qu'un si grand peuple plein de potentialités intellectuelles et économiques soit marginalisé et opprimé dans toute la sous-région? Comment arriveront-ils à libérer l'Afrique des langues étrangères? Comment arriveront-ils à faire communiquer les Africains dans une ou deux ou trois parmi les grandes langues transfrontalières en rejetant l'une des plus répandues de l'Afrique? La langue pulaar, Fulfulde, est parlée plus de 100 millions de locuteurs d'origine peul, sans compter les Africains peuls à l'origine qui habitent dans des zones, woni les pays peuls, ou à majorité peul. Combien de Diola, Wolof, Socé, Bambara, Soninké, Mossi, Gourmanké, Moor, Haoussa, Balante, Djerma, Touareg, Sérère, pour ne citer que ceux-là, partout où ils habitent en Afrique, plus de la moitié ou du tiers comprennent la langue pulaar fulfulde. À savoir que les Peuls sont des Noirs africains, originaires de l'Afrique noire. Parmi les plus anciens peuples de l'Afrique, ils ont eu à établir des dynasties et des royaumes anciens. Ils ne sont pas étrangers à l'Afrique. La langue pulaar fulfulde n'appartient qu'aux Africains. Elle est originaire de l'Afrique noire. Elle est métissée avec les langues restantes de l'Afrique. Aux Africains qui veulent le développement et la paix en Afrique de choisir. Ko noon, ɗo mbi sikki ma taw tonngirten ɗum tan ko wonande les panafricains. Ko noddaandu wonande panafricain. Eyi, yiɗooɓe. Holno mbaawɗaa huccirde e leñol baangol ni heewde e ɗemngal baangal ni yaajde, jeeyngal e nder ɗemɗe tati potɗe waawde huutoreede Afrique pour waawa ɓoccitaade e ɗemɗe koɗe, e laamiiɗo ɗum ɓe? Holno nguun ɓesngu wiyngu ene daroo, ene rennditina Afrique, holno waawata huccitde e ɗemngal ngal ngannduɗaa hoore ma ngol ene hoyne, ene ɓitte, ene riiwe, ene ɗumɗine tawa ene kuccita ene ƴeewa jooni holko ɓe njiɗi. Te taw ɗemngal ngal ene haale presque plus de 100 personnes, 100 millions. Jooni so a limti seereraaɓe haalooɓe pulaar, so a limti joolaaji haalooɓe pulaar, hawsaaji waawɓe pulaar, germankooɓe waawɓe pulaar, ɓeen ngalaa heen. Woni toon waawɓe pulaar, alaa, limata ɗumen, fulɓe ɓe ɓolɓe tan so ɓe limti. 100 millions. Ma wonoy toon. Ok, ɗum noon, mbi sikki mataw ko ɗum ɗo woni ko winndande nde ngannduɗaa hoore ma mawɗo Abou Sy winndini en ɗum. Goonga ni en njuutniima e sahaa o, enen ndaara ɗumen. Kono so tawii en paami, holko saabi nde ɗo winndande? En ngariino heen naane. Eeyi, bisimilla, ɓeydu. Saabi ɗum ko caɗeele koddigal ngonka maɓɓe e ngonka fulɓe e caɗeele koddigal mumen e leƴƴi mumen ɓe koddi e leydi e Afrique ɗi. E ngonka maɓɓe, nguura maɓɓe, holno ɓe njiiretee, ko ɗum waɗi men winndude winndannde nde. Holko saabi aussi mbiɗa ɗemngal pulaar ko ɗemngal ko ɓurngal alɗude, walla ɗemngal ngalu ko ɗemngal jam, ko ɗemngal kisal? Eyi, aɗa anndi Afrique ɓe ɓooyi yaade tan eɓe mbiya ko geɗe Afrique kuutoraaka. Wonde ngaluuji Afrique, Afriknaaɓe kuutoraaki ɗum, naftoraaki ɗum. Wonaa ngaluuji cuuɗiiɗi e leydi ɗi tan foti naftoreede. Yimɓe ɓe e koye maɓɓe ko ɓe fotɓe naftoreede, ɓesngu ngu ko foti naftoreede, ɗemɗe ɗe ko ɗe potɗe naftoreede. So tawii noon ɓesngu ko ngalu, ɗemngal ko ngalu maaɗa. Eɗen njiɗi renndude. Eɗen ƴetta leñol potngol ni yaajde e heewde. Eɗen njoña ɗum ɗa. Eɗen nefa ɗum. Eɗen Ɗum ceyfirta ɗum. Eɗen ceyfirta ɗum. Eɗen ngañi ɗum, eɗen kiisoo ni wonde ni jeyaaka e meɗen. Ko koɗo ɗo ngoyɗen woni ɗo. Holno mbaawɗen renndirde? Firti ko ngalu ngu mbiyata aɗa suuɗoyoo to, aɗa yiha, aɗa yaltina pour waawde dañde weltaare wuurde nguurndam ma ɗam. Ɗam ngalu ngoppuɗaa ngu ɓuri mawnude. Sabu nguurndam ɓesngu, ko foti no leñol, ɓuri mawnude e kaŋŋe cuuɗiiɗo e leydi. Ɗemngal ɓuri heewde importance e pétrole ŋaaji walla gaz uji jiireteeɗi ɗo en ɗi. Ok. Sabu so ɓesngu dañaani jam, so leydi dañaani jam, leydi so hisaani, yimɓe so mbellitaaki e njiytaaki koye mumen e ngonka mumen, jam waawaa dañeede ɗoon. Leñol potngol ni heewde, so a wii yaa ƴettu ɗum, aɗa ɓitta ɗum, aɗa himƴoo ɗum, so fiɗɗitiima tan, bonannde waɗat ɗoon. Ko wadde ko ɗum Waɗa ko ɓamtaare, hay sina yaltini kaŋŋeeji aduna ɗi fof e gaz uji aduna ɗi fof, njaltirta tan ko caggal. Wadde so mi faami aan ko ɗoon njiɗɗa, ɗoon tuugnoɗaa yiɗde wiyde wonde Afriknaaɓe, walla leñol Fulɓe ena ɗesi hiiɗeede e nder Afrik. Wonaa ɗesi kay, koko hiiɗa. Walla koko hiiɗa. Yiiraaka yiyannde moƴƴere. Wonaa ɗesi, koko hiiɗa. Kadi yiiraaka yiyannde moƴƴere. Jokku namde. Ko noon, so tawi comme par exemple, e nder ko cimtuɗaa ko fof, mi nanani heen aɗa haala heen haala Buhari. E président Buhari. Mbele ko waasde mo wonde pullo walla? Alaa, ko pullo, kono noon ko pullo, o, ɗum ɗo ene yumma ko wonaa pullo, ko bawiraaɗo tan woni pullo, kadi o nanta pulaar. Kadi kanko ne hoore makko nde o laamii nde, so a ƴeewi, o ɓuri waawde addude jam to bannge Nigeria. Aɗa faami? Ko neɗɗo jiɗɗo noon pulaar. Joom suudu makko kam hannde pulaar. Ene gasa taw won ɓiɓɓe makko ne kaala pulaar. Kono kanko Buhari, o waawaa pulaar. Eywa, nde o laamii nde, Boko Haram, o waawi waɗde deeƴre. So a ƴeewi jooni ɗiɗo président ji limtuɗi ɗi wonde so fulɓe laamiima ko source de paix et de développement. Kala leydi ɗo ɓe laamii, so a ƴeewi jooni ɗeɗo leyɗeele ɗe ɓe laaminooɓe, a yii heen ƴellitaare e ɓamtaare. Hay gooto waawaa yeddude ɗum. Kadi a yii heen deeƴre, ɓe njaɓataa fitina. So pullo laamiima ɗo, pullo laamiima Guinée, pullo laamiima Mali, mo waɗ feere fof no waɗetnoo haa waasa haɓde pullo gonɗo toon. Kam fof ɓe ngona e jam. Kam fof ɓe ngona e jam. C'est-à-dire ko yimɓe jiiduɓe, yimɓe hawruɓe leñol, so ɓe mbaawi laamnaade, ɓe koddi, hay gooto maɓɓe rondotaako musiba ene waɗee to. Kadi hay pullo gooto so laamiima leydi, ƴettata musiba ene fawa e malinaaɓe. Parce que wiyata koreeji makko ngoni toon. Goɗɗo, ayno, nde ɓe laamii nde kamɓe ɗiɗo président ji, so a teskiima leyɗeele ɗe, ɗe ɓuri ɓamtaade. Maanaam sahaa ndo fulɓe laamii leyɗeele ɗe, Sénégal. Surtout, hein? E Sénégal en. Nde Macky Sall laamii nde, koko Sénégal meeɗa miijaade e infrastructure uji e ɗum ɗon ma. Ay, ko ɗen ƴelliti to bannge o bannge. Hay ɗemngal ngal aussi leydi ɗesno. Non, non, ɗemngal pulaar heen wara. Koko yaɓɓa tan, koko yaɓɓa. Yiɗde wiide ɗon, kamɓe ɓe ngonanaani, ɓe wona laamɓe ɓe. Ɓe ngonanaani, ɓe ngonanaani ɗemɗe ɗe. Ko tooñetee e maɓɓe, e ko sikketee e makko, e ko tuumetee e maɓɓe ko jeyaaka heen. Mi hokki yeru, mi haaldi e professeur, e président parti politique Ba Mamadou Alassane. Ba Mamadou Alassane. On ko guurɗo, o maayaani, ene heɗii. Min ndarii, min njeewti haa ɓooyi, kaalmi, mbiimoomi, "Aan, holko waɗi oɗon mbayi no mbaɗen?" O wiyi, "Minen, Muhtar Wul Dadda janngini min tan ko ligganaade leydi. Yo min mbaɗ ni, yo min mbaɗ ni." Ɗum woni njaabimoomi, jaabuuli njaabiimi ɗi, ɗum waɗi on toppitaaki nokkuuji mooɗon. Parce que a yiyta, a yiyta hakkille maaɗa. Hay nokkooɓe jooni ɓe, nokkooɓe jooni ene ndogane ko ene kohta pour en mawɓe ɓe, hay ɓe ko jooni ari ko paggiriiɓe jikkuuji e nehdi ngondi ndi wonaa nehdi fulɓe, nehdi Haalpulaar en. Parce que ndeen gooto e maɓɓe so dañii ɗo jawdi haa heewi, ene hula soodde oteyal jooɗngal walla mahde galle jooɗo, wiyata ko ndeen gite ñaamami walla ndeen wiya hoto ngittumi ndi jawdi. Ndeen so a dañii jawdi, wondi a suusa artirde, wiyata ko hoto dañƴaa. Ƴeewa tan Samba Gaynaako garnooɗo ɗo ñande no. Ayi, so goɗɗo wonno namdata ko hoto dañƴaa. Kono nanata ko mbiya hoto yiɗi ndi jawdi, est-ce que ɗum ene hoolni, mbete ɗum ɗo, ayi. Waɗi noon ko neɗɗo fof no dañi e ko dañi e ko waawa waɗde, may mbiyam holto itti ɗum. Hay so a wirniima duuɓi 10 walla 15, 20, a arti, aɗa artiri e ganndal tan, wiyata ijam hoto dañi ɗum. So tawi namdal am, walla, bisimilla. Firti ko laamuuji ɗi, kamɓe laamɓe ɓe, yo yimɓe dariiɓe ene mbaɗa propagande, africain ji, dariiɓe ene mbaɗa bawɗi gaɓɓuli, ene kaala haalaluuji ɗi ene ngaddana leƴƴi fulɓondirde e leñol fulɓe añceede, yo ɓe nganndu fulɓe ɓe, ɓe ɓe cikkata laamɓe ɓe laamanaaki leñol mumen. Maanaam alaa e hakkillaaji mumen. Ok. Kañumen keblaa ko heblo, yo ɓamtu leydi, yo ɓamtu ngenndi. So a ƴeewi Macky Sall tan, a anndat ko ɗum hebla. So a ƴeewi oɗo ene no wiyetee no Baro, a anndat ko ɗum hebla. Ƴeew tan no wano Guinée Bissau no wano Gambi no wano wonde ɗum ɗo. El Mbaro, Embalo. Guinée Bissau ko jinde wonno. Ko jinde dolooji e dorogaaji. Ko nokkuure nde ngannduɗaa ƴiiƴiire, ƴeew nde Baro ari nde, ƴeew no wayi deeƴe. Embalo, Umar Embalo. Ƴeew sa yehi Gambi ko noon. Gambi ko noon wayi. Sa ƴeewi nde Amadou Toumani Touré laami Mali. Mali nde ko nden ɓuri ƴellitaade. Ouais. Famɗude kadi leñam leñ mawɗo. Kamɓe, ɓe keerdaani, kono noon, so ɓe laamiima tan jooni jooni eɓe njiyee. Ɗum waɗi mbiymi winndannde nde. So Macky Sall en njiya ko ɓe jooni mbiye, o nomi koreeji makko haa heewi. Sinno ko Ablaye Wade nomi ko ɓuri ɗum heewde. Kono ça passe inaperçu. Hay gooto yiyata ɗum. Hay gooto tinta ɗum, parce que ko nomɗo o, wonaa pullo nomi. Kadi so tawi kala ko waɗani pullo, walla kala ko waɗe nokku muɗum, mbiye jinngi. E ley ko ndu Ablaye Wade nde wonnoo so nomiiɓe, ils ont les compétences intellectuelles. Ils ont la sagesse. Ɗum waɗi tawi ko Ablaye Wade nomi 12 ministres haa 14, ene wonde poste uji nayi ɓurɗi wonde clé, premier ministre, ministre de l'intérieur, ministre des affaires étrangères et ministre ɗum ɗen fof alaa ko usti, hay gooto dillaani, hay gooto haalaani. Parce que ko Ablaye Wade nomi. Macky Sall noma seeɗa yalta tan, aɗa wiya fusa. Hankadi o yilto kadi, walla baroɗo laamori e ɗo, walla to baroɗo laamori e mbaaloɗo laamori ɗo. Wonaa haa fulɓe ɓamto, ko haa leydi Sénégal e ɓesngu Sénégal daña jam, arta e muɗum e hoddi muɗum ngona e jam. Firti ko on, so tawi neɗɗo ene anndi ɓe kamɓe, sa anndi fulɓe, cadre uji fulɓe, heblo maɓɓe, a anndat ɓe, ɓe kebliraaka yo ɓe njinngan leƴƴi maɓɓe. Ɓe ngalaa ndeen yiyannde. Ɓe ngalaa ndeen yiyannde, ndeen ɓernde. Wonde so mi laamiima tan yo mi waɗ ɗemngal am jaalo. Ha? Oɗo Madiambal Diagne, mi anndaa so mi juumaani, binndunooɗo deftere muɗum Macky Sall. O ari ɗo heen. Kan han mbiɗi ɗum. Nde Macky Sall, ɓe mbi, ɓe njeyi ɗo tan, ɓe mbi Macky Sall wonde émission ŋaaji Pulaar jooni puɗɗiima heewde e RTS. Tan. Télé hay ɗum ɗo. Te ene waawi woode ko binnduɗo ɗum o, winndi ko e deftere. O wi ɗum ɗo, so yaari ni ene, Macky ne waawi dañoyde problème. Pourquoi? Parce que ma yiire ko leñam leñ mawɗo. Noon. Sabu tan, won émission on teeɗa daña. O rottiti, waɗi journaliste uji ɗiɗi yaanooɓe hajji tan fof, kamɓe ɗiɗi fof ko ɓe kan hannde. Ɓe njehi toon, ɓe kaalde e makko, ɓe kaalde makko, kaaldan e makko, ɗum ari koye winnda koye deftere. Alors, firti ko ɗo, ɓee ɗo journaliste yaaɓe toon, ɓe ene ndentina mo, ne kulɓina mo ɓe. O arti tan, kanko no yaatiri caggal seeɗa, o hulti hankadi. Gollande leñol makko haydara, walla gollande ɗemngal makko haydara, te ko fodde wonnoo ɗo. Émission on maayi kono e télé. Walla woni ngeɗon, sa wiyaama, sa haali, walla sa feññikiniima, aɗa na waɗana leñol ma tan wonde ka ngonɗa koye jinngude, ɗum ko huunde hulɓiniinde. Wadde est-ce que ko yimɓe hultinaaɓe koye mumen. Hojomaaji men ko ngasi, mbi sikki ko en njogii hayso ko question goto tan. Woni elle won ɗo njiinoomi e winndannde wonande comme on Louis Faidherbe, woni gouverneur Faidherbe. Omo wiya e wonde won leñol gootol gonngol ɗo, so ngol woppaama ngol renti, ene waawi vraiment ndonken marde ngol. Mbele ko ɗum ngonɗa e goongɗinde haa jooni? Aha, a to ko mbiyata feccude, feccude ɗumɗuji ɗi. Ene waawi wonde heen, kono min ɗum ɗo jooni ko kaalanmi ɗo heen, les notes du Faidherbe, ɗum ɗo ko Cheikh Hamidou Kane haalani mi, gonɗo gouverneur Thiès e gouverneur Casamance. Ok, ok, ok. Waɗi mo wittuuji keewɗi. Machallah. Kono noon ne mbaɗirmi kadi wittuuji ay kaalmi ɗo heen ko. A meeɗa yiide ko adii mi hakkunde 1980, 60 tan indépendance e 1989, 90, njiyaa tan galeyal mawngal ne maha waɗa village mawɗi jooɗi e nder Fuuta o, taw mbiyeɗa o ko ministre jeyi ɗum walla gila holko waɗi ɗum e nder Afrique fof noon. Fulɓe e nder am njaha Labe, njiɗɗa fof njaha. E heewi ɗo article uji ma mbinnduɗa ɗum, e site uji keewɗi e njaltina ɗum. Mais oɗo, elle won kulhuli ɗum jogii heen. Mi annda pour qu'est-ce qui se passe, parce que site uji ɗi tan njaltina ɗum. Ah, woni La Sénégalaise, e non, La Vie Sénégalaise, kam e Sénégal News. Eyi, mi annda ko ɓeeɗo ɗiɗo puɗɗi Puɗɗi yaltinde, eyi, ene waawi taw goɗɗo. Ene gasa e joomum ene mbaawi yiirude winndannde nde ko nde wuurande. Wuurande. Te aan a wuuraaki? Mi wuuraaki. Kaalɗa ko goonga. Kaalmi ko nguurndam e ngonka. Ene waawi yiira joomum ene juuti. Parce que famille fof ma won ɗereeji jeegom. Noon. Wadde page uji jeegom so nani ene heewi. Ko wiyde tan no njiɗnoɗen faccirde ɗum ni, mataw ko winndannde nde ende juuti, kayre tan njiɗnoɗen faccirande yimɓe wiyaɓe toujours yo pirtane winndannde, yo pirtane winndannde nde. En njewtidi wittooji meɗen, ngonka meɗen e Ba Bocar Alpha. O wi, an min e Mamadou Alassane Ba, min njehno wondude e woɓɓe, min ngari e makko, galle makko. Min ngari e makko yiɗde haaldude e makko caɗeele leñol e ngonka. Won programme min njoginoo, o wi ko koyɗe kaanɗe, koyɗe tedduɗe. O wi kono noon Mamadou Alassane, miin e maaɗa, leñol ngol ne rewa men ñamaande. Mamadou Alassane ko gonnooɗo ministre, kanko woni ministre gila e temps Mokhtar Ould Daddah, kanko woni gila e temps Haydara ɗum ɗen. O wi leñol ngol ne rewa men ñamaande. C'est-à-dire ko no nuunɗal makko e suusde mo haalde goonga, o hucciri e Ba Mamadou Alassane, o wi miin e ma sen ngummiima e ngal ɗo jaɓɓal, ko ngal jaɓɓal kaanngal waɗeede pour yuɓɓitinde e moƴƴitinde ɓesngu koddigal. Kono noon miin e maaɗa leñol ngol ene yiira men yitere, won ko heɓtiiɓe e dow nguurndam maɓɓe, ko enen payɓe ɗum. Allahu akbar. Wonnooɓe gila e indépendance. O ko Ba Bocar Alpha wiyetee. Ko noon. O wi eɓe njiira meɗen wonde enen won ko potnoɗen waɗde en mbaɗaani. Allahu akbar. Hannde kadi kala nde ngarɗen maɓɓe eɗen nodda leñol ngol, ɓe njiirata meɗen mataw won ko njiɗɗen nomeede e politique. So en noddii noon, ngare Ba Bocar Alpha ne waɗa innde hannde walla ne diftini ɓiyum ne sudde, o wi ma Fuuta fof ɓoɓɓir ara yimɓe ñeeñɓe ngara ngulla. O wi kono sen kala nde ɓoorniɗen wutte politique njaaɗen mbiɗen eɗen ngarta, o wi ngannden leñol ngol ne rewa min ñamaande. Wonaa kamɓe rewata tan, leñol ngol rewata ñamaande. Leñol ngol rewata ñamaande ko denndaangal cadre. Mbo tuggan ma Guinée, ko kalmi ko, o ko nunɗuɗo tan haali goonga. Kono so a yii Guinénaajo goɗɗo kadi ne waawi wiide mo noon ko goonga, min ko mi ministre ngon noon, kono mi meeɗa maade Fuuta Jalon haydara. Walla mi meeɗa waɗde toon, hay mo mahaani galle mum haydara, miijotaako waɗde toon goudron en. Ko noon, machallah, mawɗo Abou, ko fayi ko e ngaari ndi heƴata e barme o. Vraiment enen njinnoo ɓeydaade yaajnaade heen no feewi, parce que ni ɓooyaani ko en njii pulaagu dañi tigi rigi maanaam ngartam mawɗam vraiment wonande e nder aduna o fof. Kadi aan so tawii a addii nde ɗo winndannde, e ley ngonɗaa tan ke ɓeydaade gooŋɗinde tigi rigi ko ɗumin ko. Konngol ma battiningol mawɗo Abou. Juuraade ma e yettude ma e juuraade Piindi TV e yettude technicien ji ɗi e denndaangal koɗɗeeji e musidɓe. Mataw winndannde nde mi sikkuno hana ma tarde han tawa yaango e firo yaango, ɗum waɗi ñaami tamen no feewi. Noon, noon. Moƴƴere Allah e maɓɓe, ɓe kisal. Ko noon. Wonande koddigal men, moƴƴinen koddigal men hakkunde men e leƴƴi. Moƴƴinen koddigal men hakkunde meɗen e koye meɗen. Moƴƴinen darnde meɗen, joornen darnde men hakkunde men e koye men, joornen darnde men hakkunde meɗen faade e leƴƴi ɗi kodduɗen ɗi. Daranoɗen ɗemngal men tawa en jaɓɓaani hay gootal. Ɓamten Pulaar, joornen Pulaar haa yooɗa, ñaanten ɗum haa yooɗa, cinken daraniiɓe ɗum ɓe haa yooɗa pour neɗɗo goɗɗo waawa jarribeede en ara heen. So ngonka ma soofi, hay gooto yiɗata wonde ko ngonɗaa ko. So a woni kiiñotooɗo e duttoowo e diwtoowo, hay gooto yiɗata wonde ko ngonɗaa ko. Waɗde udditen damal no leƴƴi woɗɗi kiɗɗirta, ne njiɗi yimɓe fof yo caaye mumen ni, enen ne mbaɗen noon, mbaasen yeccitaade yettoode, mbaasen yeccitaade mbaadi, mbaasen yeccitaade hay huunde, so wonaa yo Pulaar yaaru yeeso. Ko noon, Allah jaaraama, a jaaraama mawɗo Abou, a jaaraama no feewi. Vraiment, hay enen en njoginoo njorto wonde firo ngo ma won firo raɓɓingo, ngannduɗaa hoore ma vraiment ma en mbaaw yaaccinaade e yeewtere nde. Kono elle firo ngo en ɗesi leeltude seeɗa, ɗum noon aussi enen ñaago en banndiraaɓe kala yaafuya. Kala ko woni heen ɓe ngannda ko enen ngoni ɓe timmaani, mais kala ko feewi heen ko Allah subhanahu wa taala, kadi ko kañum lonngini mo ngannduɗaa hoore ma mawɗo Abou Sy, haa ɗum ɗo fof waawi laataade. Ndokkindiren aadi inchallah laawol gongol so Allahu Laamɗo jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.